walla ko gonga e Djiby ha an bonen haale ngara ɗo ngajjuɗa aɗa hara 1 heure Binta no sali ya wale e sal min mbiɗa haaɓe jamma e ñalawma harema aɗa joni hande so koɗo ari tawi aɗa ajji ɗon nde ajjane no wiyat min mbiɗa nana hur har mbiɗa sikka ko jawɗi hirsa ɗo nde ko kiɓɓo kiyen ɗo Djiby he Djiby la ilaha illallah Djiby andan he salamu aleykum la ilaha illallah muhammadu rasulullah Djiby aɗa andi heure jon heure aɗa andi heure jon kono wacce an ɗanoɗa ɗo guila hanki jamma ha o heure aɗa keeɓa e nder salle to yimɓe jotto keeɓa ɗo aɗa hara har la ilaha illallah heege tan ma har ande sa ñamin ma to galle o dajjit sinno tan ka karɗon ɗanotoɗa nde allah ne seedi galle o dajjit har ha 1 heure ha mbiɗa haaɓe harema jamma e ñalawma ñande fof Binta wiya walta ɗo mbiɗa wiya ɗo mbalta bin ala Djiby mi yiiɗa ɗum ɗo a ko wayni woto wattu mi yaafima kono woto wattu ko wayni tinno woto wattu ko wayni ɗanade ha 1 heure pourquoi min mbiɗa haaɓe harema jamma e ñalawma ngara ɗo gajjoɗa mbayano ɓokki kewa sal ha pourquoi ya ngara itta o matlaɗo itta ɗo o matla ha mbiɗa haaɓe harema jamma e ñalawma a wallanim ngara aɗa lelo ɗo aɗa hara ha 1 heure to pawɗa ɗum ha yimɓe galle awe jamɓe celli jam nanta e mere jambola nan tan min nanodiri d'ailleurs o dañi liggey ndeysan mere de ko suka moƴƴo kala ko dañi omo handi hen Ramata ɓuuri mo moƴƴude Binta o moƴƴo ko moƴƴo ɓuuri mo moƴƴude min noon Binta wonko adduno kam ɗo ndax to liggotomi ɗo ONG ɗo miɗo totta ballal mo pour mi wallide miskineɓe ɓe tene jewtidmi mairie nde ko Anton o wi kam ndox o wi ka neɗɗo moƴƴo te en plus aɗa jogui fedde mawde ɗum addi kam ɗo henne ndax komi jiɗɗon faw ɗum e jungo ma c'est vrai mi yiɗi ɗum wadde mais ko temps woni ko rokkani kam ɗum kalda ko de ko mbaɗa jogui fedde mawde wade worɓe nawde rewɓe kono noon an Ramata ko jiɗɗa wadde ɗo henne koko dongal manggal de a yiiɗi rondemi ɗo dongal manggal kono noon Allah ko moƴƴo so Allah jaaɓi mami ƴeewno mbaɗirmi ɗum tana taɗa tottire ƴeewaɓe tottataɓe no feewi so Allah jaaɓi joni noon lakko noon temps woni ko ala mais ma chauffeur o adda ɗum inchallah ma chauffeur o arɗo o adda ɗum so Allah jaaɓi inchallah ɗum ɗon noon ko moɗo galle o jeeyi Ramata to ari tottana hammo sukar ko binta tampani ñanden ta aɗa tottimi sukar ko moƴƴo ka moƴƴo mi tampata hen Binta a jarama ok jarama joni noon okay miɗena a jarama bisimilla ma mbaɗan bisimilla accu rek mi yaha gongol ɗum de kam Ramata hen ni tan jawdi no wayi fudde ɓernde ni han kanko noon itta tan omo rokka ñanden tan sukara korka min hande kadi ko ɗum e Allah joomi moƴƴo ɓeede nan moƴƴa ha hande han wena watti haaldude hoore ma logel ma nani mi haaldani e hooram kan mbaɗa fottani e Ramata mawnum mere ko mbiɗa ko on fottani ala on fottani ko garɗo joni omona yaha o debbo ne wondi e moƴƴude subhanallah moƴƴonte kam ko ɗo o jooɗi on jewti min jewti ko heewi mbaɗo haalnima de Djiby ari toon mi nawi toon Djiby fof o haalni kam o yaafima ɗum ni o yaafinoma ɗum wallahi o haalni kam fof min haalnima ɗum ɗo min kaldi ko heewi sa yini omona rondimi ko ganduɗa ko mbiɗa ko omo rondimi ɗo ko teddi ko ronma sabu ɗo joni o yiɗi ko ballal mo tottata o wiide ko tottuɗemi kadi mi feccanamo yimɓam ɓe eyi
alhamdulillah rabbil ɗum tan o haalanma o haali ko heewi de ballal haali tetta ko heewi. yimɓe ndeysan ay hay ɗum ɗo jooni ujunnaje 4 ɗeɗo o wi ko an jeeyi sukara ko min e alahi min ɗum jeeyi sugar ko ujunnaje 4 fof no fotiri noon de wide ko an jeeyo waɗi fayida de kanko de ko neɗɗo moƴƴo de jooni mi wattat ɗum e dépasse galle o walla ala kanti kay min kam haade ko mi an woni longuelam ɗum noon wat galas mbaɗa e longuele mi waɗa heen eyyi min totuma ɗum wat galas mbaɗa e longuele ko moƴƴo ndeysan ko moƴƴo ko moƴƴo goram o debbo kay en ñagantomo Allah tan eyi walla amin amin ɗum tan wona o haalanma tan ko affaire balle ɗe min kaldi ko heewi kay min jewtidi heen eyyi kono balle ɗe tan kay mataw kaldu ɗon balle ɗe tan min jewtidi noon min jewtidi kanko addema haala min gari toon walla an adde makko haala kanko addi kanko haalnimi kanko haalnimi on gari toon wallahi holɗo wi min kooti